Alo en boy hono e jam du woni na. Mi ala internet. Wadde liru mami ɗo saldu. Ono en boy Europa i wela seɗana. Ye neɗɗo koye yottinoron tan daheɗe celli ɓorliri raw alde. Taw ɓen tan jeeya gawon uron koyen taw mi wawraron boyde. Ye boy gona yawi wiide ala ko won ton. An wayno kemnogol maga temdere ɗum ko ligge molanaɗe ni. Boy min gon faala ɗalon mbigol ala ko won ton. Min mi siwrora ga keɓgol wulure. Keɓgol ma wulure ɗum hana ligge samakalaje. Awa wiren ala ko won ton. Joni atto a gonen ga. Mi Allah maga none hunde ko a disa kaw made. Ka none hunde ko a disa kaw ma walla disa koro ma ronle. A fini a dawi lewru ndu anodi fadi. Ɗale bigol ala ko won ton. Min to der avion to dahe am ɗe celli. Neɗɗo wona wi'ana kam Europa ala ko won ton. Ga keɓgol ga wulure. No neɗɗo wima ligganom ɗo mi okkama wulure. Ɗum na ligge samakalaje ba. Ɗale bigol ala ko won ton. Tawa hesata gertogal danewal keɓɗa ɗo. Ko a humperno keɓrangal. Ɓaylanandi ɗum ɓeɗaki wulure. Awa suka ha heɓa ɗo wulure an ko nema ko ogotamane walla ba makko. Ɗo a itti commercianti ko gaynako. To aropi ala keɓo ɗo wulure. Mi rimantama kon ɗale bigol ala ko won ton. Awa ono ñaagi du'a min mbaɗna on du'a. Tinneron sambaru darniɗo cuural. Wona neɗɗo yaɗo Europe arta waɗa ɗo cuurel lopede ko pulo kure rawden teddi pit.